Senegali ka banana je, Miyai ka banana je, Senegali ka banana je, Mai ka banana je, Medel so berbe, Yaro be Senegali, Ajana barom biyaden, Aduna koni. Musa Jallo. Fala yo ko fokuto. Onan sala kondom fokite ko dum wo yaade bimbi gede no ni lay goddo baawa ba Ko hoye fala yo. Parce que mami fala pina ma wada ma ni bari nyawda a nyamata goddo nyamata mi le dan andi fi mo parce que mami don andi gilande ma hebu den kun pay ko ne hande on di dubi sa koy tati dubi joy nyami nyama wala nana wana ya wala nyalo wana fe wana defa nyamatu addilan kasuka hande ma fala singa bonno ya fa no on ko dum nandal ma ni sila bonno ya fa no on ay ni ala buri no kono woni aljanna kono na amula ni matana to yidi mula ni matana to fi yondum ko konno woni mi jabata tonya de kono ni fi dum dubi jowe dubi sappo e didi e alors ko be anda programme jago mi watta on kami akkita golle na sabu ma min no mi sonkay an kono mi halata ma min nange wore le debbo lamo min na faale di madi matta ko faale am mi watta est ce que la faamu de ka suudi do ko mo yebo gollu wasi te dépense si mi welo ma wona si wela ma sa botia est ce que c'est mon problème ko mi toni ko ka ton debbo ko problème parce que mami do yidi awa régler problème ay ko problème ma régler min no mi do andi ko problème na baymi do yidi mi ala hay goto uli no ngat ka aduna do uli no woni la wa hebude jange suudano kami wawa kay mi la ko kami waadira kadi hala mi waalta do joni sikkan ko mi wada parce que man ko dakko e tolla na wona no ko dakko e tolla na wona no di do andi le yimbe sa nokku ba wona na ngam histoire géographie ni de pire par hasard Musa Jallo sa jot simi lay yo joni panto ka mo futto eta ko jokkan na monsieur Diallo no monsieur Diallo e to na josu ko am pembila mas ko fi ma tumi tagana ko woni fi dum min net ko de ba tare ka fo ya so yi wori ko fi yo mo ya Miyai ka banana je, Miyai ka banana je, Miyai ka banana je, Mai ka banana je, Senegali ka banana je. Miyai ka banana. embami ami simo de yi dalla kono mi gerta mi ala hay nokku kam yaha hay nokku ala kam yaha ala mo mi holla dum do sina gore jango acci mi noddan dara si gore jango wallahi lam Allahu akbar Allo oui nene ko tango ça va mi do jankono go mi manaki nan fendo minge seri ma monsieur Diallo mi ronko fama sibe arti bimbi monsieur Diallo sibe yuti ka golle be yalti de be hewtita do 4 heures be hewtata do harami danike hay mi batti ko be natel bi dirto ton siweti bibi min yo mi yewtu be hendo be sonkana la ala ko be wolta min kono mi watta gore jango kono wallirta lan dewga langal boni bayda andi hida andi amajjaka jonno ko hono wallata la wallan ala kam fesam yasina kama ko dum ma pinilam e mariama si wallan aw sawi yam fittu gondi dum numéro goddo aw est-ce que da holibe hara min e makko non ko mi weldo wa awa tagu don en Muhammad sallallahu alaihi wasallam kono mi faalira ko mi faala ka be sorto e joodam bay dareni kadi yimbe ben no jokki be no dumani kono wo modi mata bittimmo ka yaasi ta bittinamo ka yaasi bittinamo ka suudu ka ko do wadi simi munni mi jiti dubi sappo e joy ko bikku gotu min hebi ko honno mi gere ko defa nyaama tun
awa nan awa lang hedi ma merci yiɗa gorko yiɗamo añe yiɗamo hakkude jama o añe allah ɓayno miɗo yiɗi ɓe mi jokkay ɓe ha kaɓe woni mi yaay ka bananaje mi yaay ka bananaje Sénégali ka bananaje habbindal message o ngari ɓay mo habbike ha mi ronki jaka message o ngarino ɓe mawɓe dey no sonu de kono ɓe ƴettani allo on jarama nala tan ko gorejo an on dey hawtidiri hen ɗo wini yomi noddo mi explique non programme an ko fewdon to hoɗɗon den Nathalie marché ngelaw de awa mi hewti toon joni karama koye wallolla mi yahay joni awa karama koye awa ala probléme mi hewti mi alhaji wadde hay fus mi hay fusto Allah mi ala defude taw ha mi yaha to mi yara si Allah jaɓi hawde yahdina ɗo e ɓe arde mi yaay ka bananaje mi yaay ka bananaje Sénégali ka bananaje goɗɗo arɗo o tawa mi gaynani ay ɓe jonnete jour tawa na jour moɓe mi ceernajo nantuɗo inde woni ɗo yiyato harani
Hajde. Nalaga. Begolla de. Bismillah, bismillah. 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 Bandu. Janto? Kita ni jantung. Janto? Famio. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Program yang hakika modern. Naam. Bay fendo do. Ko mi wi hono sattu. Wala la viwde. Wala la yennude ko wodi ko bidi piggal e hoyde. Wallahi. Bay neɗɗo si tawi woni o jombima addima e suudu woni duuɓi sappo e ɗiɗi e nder duuɓi sappo e ɗiɗi ɗin fof duuɓi joyi min ala faamude si mi wi on noon min ala faamodirde ɗon hane ɗo wawi faamude mi faami ella ala kala komi woni ko ñama ella ala joni noon koyo walla koyo wallitola mo yiɗanan koyo yiɗan na fus inchallah na koyo yiɗan ko giɗgol makko woni faala inchallah si Allah jaɓi no wawi ko wawmi komi waɗay inchallah jonnen Allah ay min omo yiyaton ɗo yimɓe ɗuɗuɓe aray ɗo gorejo an o haala niila yimɓe ɗuɗuɓe aray ɗo fayda mi ñawda e feetuɓe gorejo an o haala niilan fof ayi o haala niilan yimɓe aray ɗo ɓe noddanan fayda ɓe franci ɓe leyɗe ɓen iski ɓe noddaynan ɗo moƴƴana woɓɓe goo gañji mum ko min fewnanta ɗum ɗo ɓe gaño ko woni leyɗe porte to wallay kono mi daara inchallahu Allah wallay nani acce mi darta ɗo mi ara nani inchallahu ɓe wawayla wallude simi yiɗi e mode am meɗen weldeti har o no yiɗi lan mi bungiramo min farodira si tawi woni gorko no dari o yiɗama ka suudare ko ɗum nafi ɓayni kada e fof so ala ko manque am monsieur Diallo no walano lan yo Allah wallam ɓe yiɗanmi Senegal ka banana je